Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe yaw Pindi TV bisimilla monero ɓindu jayndeli moɗon no dañirton ɗum subaka foof amin dañi weltare kadi huccidde e moɗon e oɗo subaka alhamisa hande wiide won tan wat jaam waale moɗon Amadou Moussa an gonduɗon e banimon debbo Aissata Ndiaye ni wiya mon bisimilla monero ɓindu jayndel ɗi kala ko jayndel ɗi tongi noon mamin gaddo non ɗum e kala ko ganduɗa nani woni hen fait divers walla mbiyen gueɗe rendo ɗum noon Amadou Moussa bisimilla garana en ko jayndeli ɗi tongi e no mbaɗɗa mawɗum alhamdulillah mi salminima mi salmitimama en calmini yeeɓiyankoɓe wonɓe nder leydi Sénégal ha e caggal leydi kala en bisminiɓe kadi no mbiɗa ni hande noon jayde ɗi ne wayno ko ɓuuri hen ko hewde kadi nawiri koye toɓɓere wotere ma en gandu ɗum e nder jaydeji ɗi inchallah noon tigui toɓɓere wotere joni joni so Allahu lamɗo jaaɓi men gandu ɗum enen foof wadde noon Amadou en gudditirtu ko ganduɗa woni Vox Populi tigi jayde Vox Populi oɗo subaka hande dawri koko mbiɗen ko konguɗi ɗi ganduɗa ɗi ko biteɗo sokhna Aida Diallo mo ganduɗa ko cuddiɗo Cheikh Béthio Thioune caggal kayde khalife général des Mourides ne wayno waɗi jaltal muɗum hanki walla mbiyen hecci hanki e ko yowiti e on ɗon fannu ɗum saabi noon kanko on ɗon cuddiɗo hono gardinoɗo hono mbiyen gomo wiyetegu Thiantacoune o yafnima tigui e yesso khalife général des Mourides kono kadi o suuti hen konguɗi diaji holliti wonde kay yidde makko ene wayno wonano joni joni o wadde ko muusiɓe ɓe ganduɗa ɓe ko muriteɓe ko noon kadi e julɓe kala saabi noon o yafnima khalife khalife général des Mourides hono Serigne Mountakha Mbacké ko noon kadi e tarikh umma islamique kala e kubal e wiide makko kanko mo ganduɗa ko biteɗo sokhna Aida Diallo ko noon kadi jayde ni sifo wonde on ɗon kay cuddiɗo Cheikh Béthio Thioune ummima tigui wuuro witengo Ngabou gam yaade toon to Dakar caggal nde o ɗeɓi fiyede walla ni nde o ɗeɓi warede e wiide jayde Vox Populi jayde l'Observateur jayde groupe Futur Média nde kañum ariti koye on ɗon fannu mbiyen ha tengtinone ko yewti on ɗon film mbiyen caggal kay nde mbiyen omo ganduɗa ko khalife général des Mourides waɗi kay discours muɗum e ko fate banggue sokhna Aida Diallo e ko yewti e fannu wattudemo e lawol koye on saaha noon mbiyen jayde ni sifo e on ɗon film holno kay biteɗo hono Mame Mbaye Niang joni joni o faabimo kanko mo ganduɗa o ko gonnoɗo cuddiɗo Cheikh Béthio Thioune caggal nde ɗiɓi kay mbiyen warede toon to Ngabou ɗum ɗon noon jayde udditen hello yangu ine tawi e hello mbiyen tawi noon ko jeeɗiɗi e jayde wittede l'Observateur kono ɗum ko jayde nde arti e mo ganduɗa o mbiyen ko joni joni o hono combat politique woni gartal dawrugol mo Idrissa Seck ɗum ɗon noon jayde ha joni kadi waɗi hen losko yango e ko yewiti ko e gartal omo ganduɗa o ko maître du jeu moɓe noddiri hono gardiɗo landa rewmi ko Aset Paɗo so Allah jaaɓi o waɗat tigui mbiyen déclaration makko kono kadi jayde jitani jaadiɗo makko biteɗo Malick Gakou Les Échos jayde nden ɗon ha joni ina arta e konguɗi mo ganduɗa o ko Aida Diallo caggal nde suuti konguɗi jaaji joni joni o yafni tigui hono khalife général des Mourides ko noonne kadi wondude communauté on ɗon ko noonne kadi o suuti konguɗi jaaji e nder jayde witende Les Échos e wiide makko noon yidde makko kala wonano tigui wadde ko muusi on ɗon khalifa ha tengti noon ɓe ganduɗa ɓe ko communauté Mouride kono tan yimɓe heeɓe cuuti hen konguɗi ko wayno biteɗo Fatou Thiam on ɗon holliti wonde ina wayno Aida Diallo kay kañum joni joni o koko tan mbiyen woni ko ɗoftaki ko ganduɗa o woni Cheikh Béthio Thioune e wiide makko ene tawe e nder jayde Les Échos jayde Les Échos arti e cimtol ko ganduɗa ko woni gomo witego walla mbiyen cimtol biyetegol hono doing business mo ganduɗa wayno yalta kala hitande ko yewti noon e hitande 2020 hollitama wonde Sénégal joni joni o waɗi tabal mawgal ko noonne kadi ɓe keeɓi mbiyen dañde ko yewti ko e 18 place manam caggal nde ɓe gonno joni joni e nder windere nde 141e woni temedere capanɗe nayyi e goho tawi ko jonde joni joni o Sénégal arti e temedere e nogas tati jonde kono tan eɓe goni caggal eɓe goɗɗi no fewi leydi witendi joni joni o hono Île Maurice ko noonne kadi ɓenne tawe e tolno 13e ɓeɓe ganduɗa ɓe ko dowla Maroc ene tawe e 53e dowla Kenya ene tawe e 56e jayde Soleil jayde guendiri nde jayde ari ko yewti koye sommet gonɗo yaade o sa toon to Sotchi e nder leydi Russie ɗum ɗon noon ko sommet Russie Afrique omo ganduɗa noon ko Moscou mbiyen tan wuuro lamorgo ngo tan kañum joni joni o yidde muɗum tan ene wayno ko sowodirde doole muɗum e ballal muɗum hakkude muɗum e continent Afrique naɓe tawi noon ko ɗo e duuɓi joyi paaɗi saabi noon jayde yaltini natal omo ganduɗa ko mawɗo leydi ndi Macky Sall wondude hoore leydi fédéral mbo Russie hono Vladimir Poutine
Jainde Las quotidien e oɗo subaka hande yilli ko toon to suudu serɗeji leydi Sénégal commission mo ganduɗa o ko tambiɓe kala ko fate banggue cellal balli toon to assemblée nationale Yaya Sow joni joni o kañum suuɓa woni cukko tawi noon ko hoorejo on ɗon commission. Sud Quotidien jayde nden ɗon ari koko yutti ko e yewtere walla mbiyen konngudi gulli jaw ko fate banggue ene wonata 3e mandat horejo leydi Sénégal Macky Sall joni joni noon nangoran ɓe ko yutti e coalition ko noddirteɓe les alliés kañumen tan cuuti hen konngudi ko wayno noon omo ganduɗa ko Zator Mbaye suuti hen konngudi holliti wonde ko débat o fotani tigui wonde joni joni saabu kay ɗum ɗon lawɗi no fewi ɗum ɗon noon o biteɗo ha joni hon Abdoulaye Wilane mo peesa kañum no suuti hen konngudi holliti wonde ko Sénégal naaɓe ina jiiɗi tawi noon ko faux débat saabu kay saaha muɗum yontani moni mabɓe noon ko wayno Aliou Sall kañumne kadi koye ɗin konngudi abbi ene tawe e jayde Sud Quotidien. jayde coftal balli star jayde ha tengti noon nde ganduɗa nde nayorto kala e saako yuti koye football nde rokki konngol walla mbiyen nde rokki tigui nate ko Liverpool mo Sadio Mané e Mohamed Salah caggal kay nde mbaɗi blade toon to Genk nde ɓe pooliɓe loggi nayyi e loggol gotol ɓeɓe ganduɗa noon mbiyen ko Sadio Mané e Salah jayde wi joni joni ɓe jitodiri kono ne kadi ko jitodiral bangal fayida Lionel Messi joni joni o kañumne kadi ne jokki tan ha joni mbiyen faggade record aji ganduɗa kay mbiyen omo waɗa ko meeɗano wadde ha joni ne jokki caggal kay match hanki o match mantiɗi mo waɗi hayso tawi ɓe pooli kay mbiyen tawi koye polgol musgol no fewi jande noon ene wayno udditi hello jañgo e Manchester City kañumne kadi caggal nde fooli bongal eko yutti e on ɗon deuxiéme journée. jayde cippiro walla mbiyen suñu lamb 3e journée tigui ɗum noon en goddirat jayde ganduɗa nde ko jayde lamba nde ganduɗa nde kañumne ala ko woni haaju muɗum sowona ko yuti koye sippiro caggal noon nde o sali kay fottude e Tapha Tine Ama Baldé joni joni o nana lombi hakkude Modou Lo e Lac de Guiers 2 woni ko jayde wi kono ɗum ko noon jayde kadi waɗi mbiyen losko yañgo e ko yutti ko e yimɓe mantininoɓe tawi kañumen tan gardotonoɗo lamba mais lamba leydi Sénégal ha tengti noon e darnude combaji mantiniɗi woni Gaston Mbengue kam e biyeteɗo Aziz Ndiaye goto e mabɓe kala jayde wi oɗo saaha ko yimɓe wirniɓe e guite lamba ha tengti noon e darnude combaji baɗi noon Aissata Ndiaye gasi ha laaɓi ceer ko tonguɗen e roɓiɗo jayde noon tigui Amadou gasi ha laaɓi ceer ko sippiro walla mbiyen suñu lamb uddi roɓɓindu jayndeli meɗen wadde noon Amadou en mbatta sona arde tan e ɗum ko ganduɗa woni fait divers walla mbiyen gueɗe rendo noon hanki wonko ganduɗa ina kewi ɗo e nder leydi meɗen Sénégal hanki subaka wonno oɗo ɓiɗɗo debbo biyeteɗo Yacine Sané hanki noon caggal nde ganduɗa omo ƴettuno tan omo fini amodawa liggey mo ganduɗa noon ko hanki fonno wonde ñalawma makko gadano o ummi galle moɓe omo woppito noon ɓiɗɗo gorko ɓiɗɗo tokoso o woppiɗe yummokko o yalti o wiyamo liggoyo nden noon o ƴetti Ndiaga Ndiaye on kar Ndiaga Ndiaye noon ko heno tawi ɓe ganduɗa ko jobjoɓe walla sisiɓe ko mbiyeten agresseur uji kamɓe noon ɓe tan nde auto dogi seeɗa ha fandi jippade pont ɗum noon ɓe mbaɗi profito ɗon gam tan heftude sac makko nde ɓe poodi sac makko noon wona kanko tan ni won goɗɗo mo gandane ɓe keeɓi ƴettude perruque muɗum e kadi sac muɗum nde ɓe diwi noon kanko o mo ganduɗa woni Yacine Sané mataw tan ko wiyete premier réflexe hokkimo ko diwo o rewaɓe nde o diwi noon mataw ko ɗon o yani hoore nde mataw yani trottoir walla mbiyen yani tali o ɗum noon addanimo caɗele ɗo no naate comment hade sapeur arde hane nawmo hôpital hawre ladial Amadou woni ko hawni woni kadi sunnare musne ko hunde hulɓinide ha tengti noon ko subaka walla mbiyen ko nangue hoore saabu dawol kam eɗen gandi ko subaka agresseur ɓe ganduɗa gandirano ko hakkuno futuri e gueƴe walla so ɓenni ɗin heure uji kono so wonti kadi ko subaka hani e nder mbiyen tawi ko laabi Dakar ko wayno autoroute walla e pomuji baɗi noon ɗum ɗon ko hunde ganduɗa nde hulɓinide no fewi eɗen mbawi wiide tan yimɓeɓe yo ndento ko adi foof saabu neɗɗo kañum jogoto sécurité hoore muɗum ko adi hono sécurité publique o aussi ene ara ene wallitima e on fannu ɗo en mbaɗat interpellé rewɓe surtout e onon ha tengte onon noon ɓe ganduɗa oɗon jogo sakuji ɗi ganduɗa ko sakuji mawɗi joɗɗi jaroji ujunnaji tawi ko woni e nder muɗum ala
hay valeur baɗɗo fayida tawi won toon ko manam ko yeesoden ko wiyete épingle en gueɗe mbaɗi noon hay téléphone moƴƴo ala nder donc aɗa waɗa attiré ɓe ganduɗa ɓe ko agresseur uji neɗɗon fuɗ ɗum rentade tengti paɗo e dawle muɗum ngol ganduɗa sago ala fof ko fittantuma toon so wona tan ko botte manam ñantugal e bedda ɗum ɗon no renta ɗum ne moƴƴi ha may sago en fof eɗen gandi jikku Dakar no wayi hayso tawi ustinoma nden kono eɗen gandi wonta ɗum heddi e yogoye leeɗe donc noon ko hunde ganduɗa nde musde no fewi neɗɗo kañum foti jogade sécurité hoore muɗum wawa ustude darɗi kam e fodde yimɓe woni fodde attention yimɓe fewde e muɗum donc noon ko wiide tan wonde hunde ene hulɓini ene yurmini ene hamni vraiment sabu so tino kam so wonano kam sati ari fonno so tawi jomum sagum diftama kam jo heddo e jonde muɗum sabu agresseur uji ganduɗa ɗi vraiment ala ko jotiri sona wadde ɗen gueɗe kantoriɗi so tawi jomum newanama ko ganduɗa ko hayso tawi waɗi valeur ni ne foti heddade e jonde muɗum wawa rental ala ko haali noon kadi aussi ko wayno sag e gueɗe mbaɗi noon tigui Amadou aɗa andi ko wiyete premier réflexe koko ganduɗa ete neɗɗo ina waɗa ɗum tawani teyani haqqille mum ko ɗum tan totti ɗum ummima waɗi ɗum joni noon kala ko tawanma hen ko Allah tan andi oɗo ɓiɗɗo debbo noon kankoye ko way noon ina heewi no feewi sabu yete agresseur uji kanko chauffeur o ni ko nangaɗo saabi o nanga woni yete aɗa andi ko surcharge sabu fotani jabde goɗɓe mo gana apprenti o ina daroy marché pied o ɗum ɗon ne ko banggal gongal walla mbiyen ko hello wongo ngo ganduɗa yete ina wawi addude yewtere roɓindu jayndeli meɗen ko ɗo roɓindu jayndeli meɗen haadata bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ko jarnude on no feewi onon ɓe ganduɗa onon keɗoto onon ƴeɓata kono onon mbatta commenté ko wiide on tan jokke golle jokke nangande en onon ne sabu ko no nanganirton en ni ko noon ɗum hokkata amen doole on jarama ko baniam gorko Amadou Moussa an wonno e banimon debbo Aissata Ndiaye henno e banggal caméra o ko Thiat Walo Allah jarama on jarama